en puddorima inde geno jurmotodo jurmitodo en juule annabi min teddudo cubaado korsudo korsinaado e derde men mo jamirden yen juule kala saha en duwanima jinnaabe men be sababu men goni ena wodede o duniya weltare bibbe fulbe andu diine maada fedde heblo sukaabe afrique dendangal bibbe fulbe do goni kala jambal don rendoji fulbe so daneri foltima baleri lelani buudal yumende fere feñay windere so buudal yumende feri feñi feñ jay batake bindado nyande maunde noga se jetati korse hitande ujunaji de sappo e jenay batake wasiya batake hirjino batake jertinde musibe teddube yalla rokken jam hade min natande odo henna batake de jogi wasiya wasiya min ko faade rendo min tinoden no moddi musibe teddube den to den kala ken wiye kura ha tenti non an o suka walla an o mawdo walla an o gondo e odo galle ada jogi radio walla ada jogi tele walla ada jogi chargeur telephone walla ada jogi rollos mo jamde mum jalti walla chargeur ma ko bondo jamde mum ko jaltude walla tele maada branchement ko bondo gitra ko jam kon kon ada nana do bariste do rento musido tedudi gila bonnani o kalle sabu so don teski de do hitande kono fuddi faade do ko lebbi jeegom do cumuji badde afriki limotako teno ko buren hewde ko kura sirki addi dum bonna pitali bonna galuji bonna galle taw ganda ko an sabi dum tinno mbodo nyaagima so tawi ko chargeur ma o watti wadde mas weddo so yidi yo telephone ma o nyif walla jaran ma chargeur de telephone ma e chargeur aji jenani television ma da o branchement o so tawi watti wadde mas watti yaltinde jeyngue sada barista itto tinno rollos ma mo barista o sayi sa kala mo surko mo yaltina jeyngue itto an jaho war wad kura e galleji o sa andi a jangani dum accu ya jangoy ha mbaba war ha leptude yimbe be odon gandi kalami ko odo saha mo gonden cumuji dine kewi tampini yimbe be en ji nyalawmo heccenke walla heccitawel jamma to janjol janjoli en ji ko sumi don dum nan firti ko e kala saha cumuji ne bada en ji to bange welingara o en ji en leydi ndi bange jolofo ha fayen ma fuuta o ha fayen ma bange di gara fayen ma mali gine kona kiri hal mum halaka dum nan cumuji dine kewi musibe tedube yo Allah renen dento den ko hunde bonde no feewi en ji ko wayno leydi Cameroon holno foti litruji carbone be mbasi taw ko cumala ko sabi dum sona kura mbasa fitanduma mbasa jawjima mbasa ngaluma taw addi dum ko gedel jarano ngel tan chapande yaha bonna ha bonna ko hay gora anda musibe tedube yo Allah faabo en renen beydanen jam beydanen sutura bi jahen nabi sallallahu alaihi wasallam batake buudal yumende eden cifoodo seeda ngurdam odo henna gorko hol darnde makko en badimo hanke statue meden woni Rashid El Jai e taw kadi ganda ko burda andirede Rashid Abu Hudayfa El Jai ko biddo Maroc najo walla min ko origine Maroc najo gurdo en der leydi France taw ganduda be joni abe kewi abe teskini kambe kala be jari ko to bangi social woni social
ko andude yonta ganda yonta o yonta gonado saha gonado ganda yimbe be ko goni do mum ko dum woni social ko jangite sa jangi ha gayni manja hay dude towde janga ngurdam social ñende kala do je ko way teleji senegal wala teleji mauritani wala mali wala gambi wala guine wiye odo hen yaari ko bangi social o wona debbo wona gorko taw ganda mu humpiti suka be generation odo sa ko buri yaarude ko dum woni ko wallata yimbe be e feddide gandal e habade yogay gede gil wadde de borde ha dane men tiadele e der sen mako YouTube o mo jogi ken wono 60,000 wadde abonne taw ganduda ko hettotobe video yaji mako nyede kala o mo hala dewle hono batten ni o mo hala gandal hawo nyinga ara bebe yo dabbu gandal ara bebe fulbe de binandu seda njangatan ko bindi kaade don dabbata gandal sayi hande ara bebe mbay hewde galuni sayi hande ko occidentoji tami be juude be ngala gandal so be nyino gandal tan ara be noy mawni kinare ni jabata jamais mo occidenté tamadu be jongo senji hande amerique tami arabie saoudite jongo kala ken golle hande arabie saoudite ko kambe ben gollata senji hande ko wayno bahrain en qatar en emirat en goddume goddumen hande ko wayno golf leydel golf hande may allude ni senji hande ko be tamabe ala ko be mbayi wadde so wana nyantade mahde e hollirde be jogi ngaluji kono kala ken fewne be pewnata firti ko be jangani be jangina ko bindidi yo gay mabbe jari ko bangi doctoragal hay dum ne kadi jigide be kaadi enen kam hala men halaka dum wadi non hare mabbe jamma nyalam ko yedum nattu en ji hikkado hen imam got en der ummane hori mum hali kongudi baaji non en der juma ha watti wayde holko saabi arbe be jangata jangata ko histoireuji mamumen jangata ko defte bindade kaade don wana gandal ala ko do rewano deftata gandal hande ko witto mangono feewi ha mbatton yaltinande koymon ndelam mon kubbam e der leydele mbatton yaltinde carbone mon onon koymon e der leydele mbatton fewnande koymon werlaaji mon e dow inde leydi mon mbatton fewnu leddele chafarton e dow inde leydi mon mbatton wittude gede mon taw ko onon jaltini gande mon hande iran feñi hen seeda watti fewnude en ji hande iran anyama to bangi occident holko saabi dum saw ko mbatti fewnude ko ala leydi wondi julbe pewnori hono dum don ko dum da wonde wana haydara goddum be kusondirade julbe be ganyondira e dow wasde wadde nafoore bamtare social ni moji dum wani non odo hen rashid el ndjay ko social to bangi dewle hono no mbatten ko social to bangi gande ko social to bangi wurtinde gede ko social bangi wajade sukabe hande wor mbade deborde ko wayno piscine bar badini sangara cigarette alcool drogue wadde banditisme ha tendi ko fate bangi hande jihad yan kagal ko harima ko mawnde burnde mantinade min do jihando neddo bur wawde hedade kanko neddo mo burmi wawde hedade gile sen YouTube gile sen television gile to bangi bindol ko kanko de tawna de beyda hakillaaji kala neddo beydo hakille ko neddo galdinowoma galdinowoma wona tan nanno jungoy pos ita khalis rokuma ala kala neddo galdinowoma ko neddo galdinowo hakille de tawna aldara ko hakille ko on woni hanki te juma mum en der leydi France ko almami gadi kanko fella kanko neddo goddo kon alhamdulillah kulal gal yeni koy jungo e koy gal on pelludo mo quelques mètres après tawane warti e sar auto mudum de kenawas taw ko gandudomo taw ganda ko kiram tan wonno e de mbietan yalla rokkuma jam rokkama cielal ko ciusdo gonga kalaw gonga mo man manyata mo hulata taw ken ganda hande laam leydi France ne watte mo ko hagille konde tawno ko halata ko wa halata ko needi education e bamtare dum wadi abi ndaramo abi da cimu kon non ko neddo badde fayda no feewi kono be ne modji sene peñay din l'islam kono be ne modji sene peña yimbe ne ketto dumen Allah ne wayide be kewa e der winder de bi jahi annab min teddo ma jami kisi ngodi eden natay social holko woni social musibe teddibe an o almudu jango qur'anul karim a jangi qur'ana gayna jangi sariya gayni a woni cierno en modji janga social ene moddi janga social ne jogi dudde mum cieran ma dabbude khalis bayde ka ba jotodo non moddi ko wajoto ko yaday jamanu dum wadi annabi min sallallahu alaihi wasallam henki mudum de yonta yontida e odon jamanu kala rew dare minbar o mo huccite besnguji julbe kala o mo wajodumen o wajoto dumen ko yade on jamanu sabu on jamanu kala aya qur'anul gp
kalde ay qur'an jippi won yaatube e jamanu on ay qur'an ara yaatay be don ay setawina harmi be kade sen moddi be mbade encourager be jeesune be dentine enen ne aduna men hande mo gardeno en ji kabirde kesse ngari développement ji kesse ngari nendo sidi jibina sidi wasi jibinta sa yidi jibina sa yidi mbasa jibin sa yidi jibinde aya hatan lelada be opirma be nanay ma tobere manni ngona reet nana leline jodi on gandi kalami ko saydi wazi jibinde ja jonjo madama bre almen nata jibinde definitivement gasi wana da war jibinde gol ma wana haydara en jettima don saydi natudi wonde gorko je hata be manma opere be ngitta be madama ko debbo jogi ko walla an be battanma ko gorko jogi ko je habbulul mada be manma opere be madama no endino kom debbo ni development yettima wonno ko ha ganduda aduna hande o hanki wo yettino ki don dum firti non social ne moddi tene hande bibbe julbe bibbe men e bibbe julbe kala koko jirlondire aduna way hanti ko kosmeje jirlini nanga kosam nagge kosam bewa kosam balu kosam gelobo fo ndendina mbada tan e horde wotere irta kipa ni hande mbaden juldo mo wona juldo bodejo balejo choydudo danejo kambe kala be bayino dam do kosam ni koko jilli setra bayde en ngoni danki ngotri en certata alay sago ndanyen darniibe socialo andube social no feewi daro ngam waajade waajune nafa sabu Allah wi ne Qur'anul Karim ko mbaajude julbe be mbeli yo Allah be mbaaccio ko be garta kono waajete koko jamaano yaadi ko wana jamaano hanki o waajorte hande wana jamaano garo waajorte hande tan ko do be ngoni do sabu sada halana be kambe hakillaaji mabbe diwi ko kalata ko be nangirta ko kalata ko daarol kambe ko be nang ko be ngone dum ko ko yiyande cierton wana be keda be ngalina tan hade jomum yaltudo kalda do taw wadi ko buri dum de tawno hala makka me mani dum sabu hanki sen ji so hala halama yimbe ngoya wayata ko baddo ko hala ko walla njiya koddidi man wadi ko hala ko walla do wuri dum walla mbodo wuri dum enen kala ne nguri dum kala kulbina min hen minen kala min ngoya yo Allah min baccio min dacce dum kono so tawi an ka ganda wana ganda social gandal mani ngakki no feewi sabu kala ko mbaajida pawrda koy hanki tawbe hande be ndiwido hanki do teni kede an hore mabbe darma gandal ma ko do hanki kambe be darma ko be ngone do hande ko buri hewde ko gonda hanki ko musibe teddube yalla rokken wandude social nde tawno ngurnam social nanay Qur'anul Karim annabi sallallahu alaihi wasallam sen ketima hadisaji makko kewdi o haali o do societe kala societe gardo ganden dum ganden hande do payden ganden hande moni kala laamima hoore mum jibina biye ko suka debbo walla gorko so dañi duubi sappo tan fuddima laamade hoore makko jia cukalel dewel jaarel duubi sappo wanne mes e hoore mum foppe xeesal borne chomci de hiidi ni o kay laamima hoore mum wona ko dum do henna woni ganda o do sukko woni dow mum ko koni wo mawnista so mawniri ni koni woni hirto bi ko garowo ay oda henna social hankari o yehi ƴeewa so tawi won peeje ɗe mbawɗa wadde ɓayde ɓerɗe ko mawɗe ɓerɗe ko kewɗe wonno kalirta adda fitina e makko adda ƴengƴare makko o laamo hoore makko wo doga waccuma faya bangue goɗɗo jiiɗa ka kiiɗiɗo jiiɗa ka ciisɗo jiiɗa ka mettuɗo ƴeewa hol feere nde mbawɗa wadde ha ndaha ɓernde makko nda haqqille makko guittamo e ko woni dow mum ko walla guitta nene makko wattamo e dow mum ko walla an baabo guittuɗa ko gonɗa e dow mum ko social fiyata social huɗata social yennata social ƴeewata ko oɗo saama gonen sukaɓe ko ɓuuri yidde ko sukaɓe ɓuuri yidde ko gamri ɓuuri yidde ko musique ɓuuri yidde ko bawɗi ɓuuri yidde ko misiyagal ɓuuri yidde ko plage ɓuuri yidde ko piscine ɓuuri yidde ko pizza ɓuuri yidde ko glace ɓuuri yidde ko susde ɓuuri yidde ko ɗum ne heewi ɓe jiiɗi ko gueɗe bolle puuɗi ɓe jiiɗi ko star ɓe jiiɗa hiiɗede ɓe jiiɗi ko daarogal ɓe jiiɗi ko téléphone aji ɓe jiiɗi tan ko yontede ɓe jiiɗa hay jangude ɓe jiiɗa hay ɓamtade to bangue gueɗe men hanki ɗum woni social ndaare tan mo jiiɗa kala yaha kene ƴeeɓa so jomum buusi seeɗa arti tan e dogana daarogal wona donc oɗo henna so woni yesso ma holno kaɓirta e makko ɗum iwa mbiyata fiyan mo mbiyata yennan mbiyata geddan mo ala il faut ganda saha mo tolniɗen o holko helata ɓernde hol konguɗi keloji ɓernde hol konguɗi keloji laarɗe hol konguɗi keloji koyɗe hol konguɗi keloji juuɗe
mbele mbawa tongude mo pa bodamo bayde hanti an kadin ana fayma pele annabadi sabu annabi men teddulomo jami kisi ngoni wi gando goto e leñu lan way kon annabe der bani israël ndeke an gando kanelado so tawi ko jam tan ad liliyada boosede jangina haadido wanka wadani devoir mada sabadi ngaluji janani nyame sabu alhamdulillah hanki hanki en gala gande ngam andude ngaluji di jogiden hande non gande andama ko wayno hande leydele mawde be gandi droit de l'homme fodde neddo kala gande fodde dara droit de l'homme fodde neddo sabu ko Allah wi tagi neddo hondi dum hakkunde jere walo neddo pap ne jogi fodde der leydi neddo pap ne jogi fodde der leydi sabu an joni sa wi ka Mauritanie wala Senegal najo wala Mali najo wala Gambie wala Guinée najo Mauritanie fetta ko kapda e Mauritanie ko pap ajida Mauritanie fie ka bidde Senegal najo ko mettundirda e jolfobe ko fof wala ko mettundirda e serrabe ko fof wala ko mettundirda e fulbe ko fof wala ko mettundirda e njaaguji ko fof wala jolaaji ko wala sarkulebe ko fof a yida kam Senegal fie to bangi balto tene fettobe to be fawo rendobe de wadi en jolaaji wadi fulbe wadi sarkulebe wadi jolbe fof ko jifindir difirsi tan ko leydi maandi e de yidi dum ha burti ko ala way habde neddo gondo leydi maawo ay dum firti non musibite tobe social ko hunde demde hawnaade ne feewi alay sago ganden dum mbaawen odo saama gonen holno neddo fof andirta odo neddo mbodo waawi yiddemo mi folamo hamiyeltum e ko woni ko jidden halde ko an gando a jodiima ada jangina ada nyaama ada yalla wifa ada yalla rokken jam ko jam gonen deejiren dani hen a wadani gollal maada a wadani gollema annabaabe hanki yawtube be abe mbawnebde ciuban hambe lelo jiden jam yo Allah rokken jambe kaada don kon ala won toñaabe won fiyaabe won dumbaabe won hadaabe an nelaado an gando ya ittoydum ittunden toñange hanki wonno hanki ko hare piyeda ha bona hande non ko social ko hakilantagal bayde gandal ma Allah rokkuma hakille ko hakille al dar wana jawti jawti bewnat hakille aldinat jawti nemnan neddo gona e neema ada nyama ko welma ada dano do welma ada danno do welma ada hala ko welma kono hakille kanyum aldata hakille aldata ko gandale pinal e andude social ngurdam yontaji di bayde an gando ada ni ngurdam yonta a habata e lamdo kono do ay wadde fere ha lamdo fonda bibbe leydi ndi e gandal maada ada way wadde fere ha lamdo nunda e gandal maada ada wadde fere ha lamdo heptina besnguji mum e gandal maada holno batta batta ko dani sabu lamdo ma arayma tuma ne sukhli lamu lamdo ma arayma tuma de chokhludamo baydo don chokhlondiri webi kaldigal ko wite jalo ko webi hakkuni mon sabu hankinde gande galano ngam yaltinde petrol hankinde gande galano ngam yaltinde gaz hankinde gande galano ngam yaltinde kangi ha hewa jonjoni hankinde gande galano ngam yaltinde tonuji tonuji liddi jonjoni hankinde gande galano ngam yaltinde manganese hankinde gande galano ngam yaltinde carbon hankine gamde galano ngam yaltinde jamde joni joni temdere jam temede kiloji jamde musibe teddibe neddo kal liggorno ko jelil mum kos kos be ndemat be gaynat be cagnat be datat be piet be tampat hege heewi basal heewi alhamdulillah hande gandal ari masingaji kewi galuji njitam ko bibbe leydi kala dendi bayde bibbe leydi kala dendi hay sedem barondira so ekimen ne fetta enen kala dendi yidde firti ko enen kala jeya e leydi ndi mbudu goto so yalte leydi e fur ko feccere bibbe leydi kala so tawi gaz yaltini temedere ujunere fur ko feccere bibbe leydi ndi kala wasatan fedde herrade den fedde tan ne jogi otoji ne jogi galleji ne jogi rewbe en dannodo wela en yahado wela en jogi liberté heddi ben ifnya an gando ko dum woni rol maada bayde hande be jabi Allah be mbi ashhadu an la ilaha illallah jabi Allah rol ma ko andu socialo yewa hol peje de batta haade ponde bibbe leydi ndi sabu hanki annabaabe nelabe njinno ko yo bibbe leydi ponde laamuji pondidi wotobe kalku miskinebe be wotobe mbar miskinebe horno farawno wadanno ebroyen to leydi egypte leptibe ha annabi musa ari ngam yidde ittuden lepte ay dum woni an darne ma hande gando ganda hande a waawi neddo yo rew Allah ha ndewnaamo Allah fodde an no jidirdani a ciatan wo rew Allah do rewata Allah do a ciatan wo juula do juularto kono yo tinno wo fonda bibbe leydi ndi o yida bibbe leydi ndi o mahanabe kambe kala moni kala yurme rokke fodde mum
ni tan foti sabu sayen ko en leedel mawde ko en amerigen francen suisen leedel godide kala biddo jibinaado ne jina hore mum e leedi ndi biddo so jibinaama jon joni windi tama tan lewru maandu kala wado ko hebi lewru maandu kala wado ko hebi lewru maandu kala wado ko hebi ha dañu duubi sappo e jeetati so dañu duubi sappo e jeetati ngungal nafti baama ko yuma ko naftamo kadi kankone a an jibinaada gay afrique ngaluuji ne ngodi fof ne wodi ha maaya hay mbudu goto nyaamata e leedi maada holno foti hande enen bibbe leedel men de haado do ngone laamu ngu andani de ngure leedel men sabu inde men narten koy masingaaji ngam danje carte c wal ngam danje carte d'identité et passeport ada wota ada yahdaarto kono meeda nyaamande mbudu goto leedi maada dum koy leedi man jeyda ko dum woni social ndaron da dum kabon da dum ha moni kala heba hoore mum e leedi ndi sabu alay sago so tay dum wadani en tampat enen fof en kaabat so boyi hareji leddi mbadir so boyi bone wadat dum non firti ko andube ndarode gandon social odo yarata gando yo jab humpitade kala ko yalti e leydi ma andu so petrol mum so gaz mum so bone mum so jam mum andu jango sa hocci micro do wajo kala dum woni humpitade Allah yida humpede Allah yidi ko humpitade Allah ne humpiten kala nyalawma ganden ko yahata e leydel de ganden warngoji di ganden toñange ganden bonbe be ganden bonnobe dum woni journal gando fotani humpede kala neddo gando foti ko subaka hanange muta hippo e bindi di ganduda di mbitta ganda aduno do yarata ganda yontabe aduno ganda bonnobe aduno ganda oñobe aduno be ganda batuji fedde wota go windere ganda batuji lambe di ko wayna hande batu badawto to Japon G20 ko fate bangi fagundu ganda dum ganda holko addi batungu holko batungu yaata dum woni social jango sada wajo kalnaabe ko yahatu ko kalnaabe bone gondo heno kalnaabe skuji di ko yaaten ko hande en mojjino taw sernaabe en kumpiti petrol dañaado e der leydi Senegal gaz hakkuli mutane Senegal hande en mojjitaabe kumpiti kareeli gonde e der leydi Mali di en hande abe kumpiti ko faata bangi tungorgal leydi Mauritanie abe kumpiti gele kewde ngam wallide yimbe be e bangi wasiyade bangi waju to bangi ben sukaabe kaldata ko wayna hande khutba nyande julde wala khutba nyande aljuma wala nyande ceremony ala haarade jogi micro taw wona addu daari bennube taw ala ko halde ko wura ko ko wura ko dum halete so dum haleta ken jahata hande en jahata jango musibe tedube musido man gili mon silmon sa abdullahi sar en nyaagimi yaafu en feewi budal yurmende hande faati ko ngurnam social wasiye men ko yimbe be jangu social ko hunde wande fayide kala gando yo tinno ande social kala gando yo tinno wala neddo sarmum humpito dum ko yahata e windere yo humpito so humpitima taw wande ngurnam social dam o weba danje demal ngam halude windere nde halde windere nde hande sadani mette tikke jattoje kuddi sanjata aduno duwa sanjata aduno hande ala yo Allah du jam yo Allah faabo sanjata aduno sanjata ko ganda yimbe be hande do be ordi do mbawa tuufade men ngam helde berde de il faut dañal ngal gandal dañete koy social man janga on social sa jangani on yonta waata yaduden simmeji bondi drok hande gallini be julbe kala kareeli guyka nyande kala anan kaari warama warama koy fo ndufi wiya ko seydi ne taw wona gonga ay seydane burdo bonde ko drok an hoore ma do joddal do mod hande poddel moda jango poddel moda bawo jango poddel pikirda njaawina seeda ƴeewa yonta ar ndesa do na jam a wonta e jam takke ko seydine seydine tan takkama seydine tan do bakruji men nawa seydine je jinneji taw ala hakkunde tension tan e simme bondo yo Allah faabe en rokken jam rokken andude ko woni social rokken yide social o mele mbaawen faabaade koye men bi jahi anda min tedduma jam e kisse ngoni musibe teddube budal yurmende so geno haaji ko lewru julier ha lewru ndu may inshallah lewru fandu en bawata arde budal yurmende ngam ngakkeden yaajende eden nyaago yaafu ene feewi kono actualiteji heblo sukaba fi weltaari bibbe fulbi ma jokkal on so Allah jabi musiddo mon gido mon sehil mon sar abdullahi sar ketki malaki jam yo jamal nyallanen de berdo da boron tunne orema dulay nyoni efere goma moloti ene nye mbaga aduma hay omu ma badane sedima de berdo da boron tunne orema dulay nyoni efere goma moloti ene nye mbaga aduma moloti ene nalu wala yodanya jamma
tanado annabi wallahi uzumata dulare nyuni efero goma ona tiene nyemba ya duma mama ti annabi wallahi odanya jam tanado annabi wallahi uzumata.